mi salmini bandiraɓe arɓe ɓe fof mi salmini kadi chef de village hono bamin Ibra min beltanima kadi hono délégation monsieur le maire arɓe ɗo kadi gaari gaddan min kadi komin jinno gaddani sukaɓe dulmaji kadi ko jinno ko wonno darde mumen kadi ko dewno hen e doga guila hanki taw hande arani ɗum ɗo ko weltare hande wonani min ɗo emin mbiya kadi Farba kadi o waɗani min ko wino ko fotanno min won winoɓe min so élection ɓenni waɗata kono hande ɗum firtima mbaɗi ɗum ari nana faye juuɗe amen hande ɗum kam firtima kalmo ɓerde mum ñawno kadi wonde waɗatake ɗum kam hande iwi minen noon emin jiiɗi aadiyanke mbaɗe no Farba ni fota noon hunde ha para ara waɗa noon minen de emin panno o waɗat kono won fannoɓe kadi o waɗata kono hande kam ɗum iwi mbato waɗi heddi noon ko minen no holno min daroto ha min golla ɗum kadi mamin ƴeew kadi darade min ballamo kadi eko yiɗi ko ha wona mbaɗi sukaɓe ASC Ndulmaji Funere fof nan ɗo juuɗi secrétaire nan ɗo hono Camara trésorier nani hono Amadou Ndiaye capitaine Lay Ndiaye kam fof ɓen no juuɗe tawtara wondude délégué ji zone o fof nan ɗo juuɗi presque no Demba Liyen ɓeɗo ɓe gondumi ɗo firti ko ASC fof nan ɗo juuɗi ɗum noon min beltanima Allah min beltanima Farba emin mbiyamo kadi emina caggal makko ɗo woto huul haydara sukaɓeɓe kalmoɓe jaadi o tampina hoorema piyomo ɗo ala ɗo kaɗo mo dañƴi ɗo ko yiɗɗo ko ala ɗo soɓe mbaɗimo kadi ignoré kadi so pelliti kadi wiide kadi ɓe goppi neɗɗo kadi koɓe goppi tan ɓe ngala e muɗum duttal mbate eɗen gandi hewɓe ndewino ɗo kono wonno potat mbiya mamin mbat taw mbaɗani minen mi cohli waɗanede nde kamɓe mbiyata mami wad ɗum ko haala politique wonno kono Farba waɗi ko haala kañum jeeyi waɗani haala politique waɗi ko kañum jeeyi waɗani dendagal Ndulmaji Funere naɓe foof waɗani ko teere Ndulmaji Funere ko sukaɓe Ndulmaji Funere naɓe jeeyi kono commune Nabadji jeeyi mbaɗi inchallahu rabbi mamin dar hen darde min poti darade nde ha golle ɗe jettotode ɗo poti yettade ɗo année prochaine so Allah jaaɓi kadi ko ɗo kadi min ganni kadi commune Nabadji rendo ɗo kadi fetta ɗo kadi so paari emin mbaɗi programme kadi innirde teere o kadi Farba ngo inchallah ɗum noon emin ñagonomo Allah tan yo Allah junnu balle moƴƴina battane ko comme no wirno e meeting he tan en tant que Macky Sall ne lutti wonde candidat kanko koye muɗum o rewi minen en tant que omo lutti rewde e Macky Sall koye makko min dewi mi salmini bandiraɓe ɓe noon mi jarnima ɗumen min beltima e garagal moon no fewi yo Allah yo moƴƴere on jarama